bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pinal TV on calminama on jettama on beltanama en calmini dendagal yeɓiyankoɓe Pinal TV kala wonɓe ɗo e nder Mali ha caggal Mali on calminama on beltanama en garti kadi waɗande moon yewtere moɗon gurdam fulɓe waɗatede alerte kala e oɗo saaha eyyi ɗum noon alata waɗande moon yewtere nde ko musidɗo moɗon Diallo Baril Samba to cuuɗi meɗen wiyeni Sembane ñalawma hande ono eɗen gonde weltare en feewi eɗen noddi ɗo gayi mawɗi e ɓe ganduɗa kadi ko andaɓe e nder diwan o anduɓe kadi wona nokkuji saabu tiitonde yewtere men hande ko ceerugal ɗemɗe ɗum noon en noddi ɗo fulɓe goto mabɓe fof arata haala inde mum yettode mum ɗum noon mbiyata gonɗo jogumen ñaama yo haala inde mum yettode mum caggal ɗum garten e musidɗo meɗen gonɗo jogumen nana bisimilla ma mbaali e jaam mi yetti sanne inde a woni Youssouf Cissé ha Mali ɗo to fa bene to inde an noddetemi to Jowuro e Youssef Jowuro Youssef voilà Jowuro Youssouf voilà Jowuro Youssouf Jowuro en andi ko mana muɗum ko yiɗi wigo hoorejo fulɓe na hoorejo galle les fulɓe noon tigui kañum woni Jowuro ɗum woni inde am min jetti mi ƴiwi dow leydi Benin yo ok min jetti bo ɗum min gartinoma musidɗo gonɗo jungo men nano bon min miɗo wiye Mamma Ndiaye mi salmina bandiraɓe taw kala daroɓe Ayaw TV Pinal mbiyeten ko Mamma Ndiaye e jeeyami ko Gadiabbay Sambula min péri noon min jooɗi kadi ko mofti donc so welama komi banggue mofti mi banggue Nioro noon tigui eyyi on beltanama en calminama on jettama ko adi ko foof en gartat e joom wuuro saabu an ka pullo bene ko ardi ko foof emin jiiɗi kalnamin beele bene ene heewi fulɓe walla ala walla fulɓe seeɗa tan goni toon tawi fulɓe ne keewi toon hol fannuji fulɓe goni toon walla jiɗɗa komi haalama fulfulde bene gacce wala gacce wala yetti donc min goodi bukata boɗum nangol ɗum e woni bene ɗum e woni fulɓe bene nayi keewedi maɓɓe nayi e nokkuji maɓɓe toɓe tawate tigui tigui toɓe ɗuuɗi na toɓe keewi ɗum noon bisimilla ma to woɗi sanne mi yetti sanne e honna hande ko ƴamuɗon ko woni bene laati leydi gondi kadi ko walda e leydi Mali ko walda e Burkina amma to en darti taw laaɓuɗum fuu leyɗe ɗe ɗe fuɗe goote ɗe laatino enen ɓaleɓe to bene na on e hakkunde Nigéria e Burkina weccore gorgal muɗum bo Togo o kañe e wecco soɓɓire bo e Niger nden cakantere nde ɗo woni to bene woni to gonga fulɓe na on leydi bene eɓe ɗuuɗi sanne ko ɓe wiyata eɓe keewi ɓe ɗuuɗi sanne to a hocci ley feccugol to a feccan fa jiita no ɓe poti ɗuggo fulɓe tan no miila e wawi laatago 60 dow temedere na mi wiya lasoy tati le dow temedere dow hewre dow hewre non to e weccore hoore fuɗo ɓe ɗuuɗa to sanne leñi goɗɗi woni toon bon diga mi wawi wiigo diga caka leydi bene to noddete bargu fulɓe ɗon ɓuri ɗuggo fa yahirgo soɓɓirde muɗum fulɓe ɗuuɗi ɗon sanne eɓe ɗuuɗi eɓe cenni bo seɗɗa seɗɗa a tawan eɓe goodi ko semmintiriɗe seɗɗa tawaɓe gorgal emin nodda ɗum fulɓe jugureɓe tawaɓe hoore fuɗo ɓe mbiyaɓe korakuɓe tawaɓe caka mayri ɗon ɓe mbiya barguɓe nden heeduɓe soɓɓirde to du min keɓani ɗum inne woɓɓe wiyaɓe bakuɓe amma ko ɓuri fuu ɓe mbiya mbutu barguɓe eyyo noon fulɓe jooɗori de leydi bene
bon a tawan kadi nde nokkuje ɗe hande gorgal lettugal ɗo kanjum fuu kawrunomi ɗo yugo e fulɓe bargu fulɓe bargu ok kamɓe woni caka caka ka woni lettugal o weccore hoore fuu ɗo fulɓe ɓeɗo ɓe mbiyata fulɓe korakuɓe gam eɓe ɓattodiri nami wiya gam eɓe goni de koraku nder paraku ok kanjum hokkiriɓe inne korakuɓe a tawan to ɓe bata haala maɓɓe nami wiya to ɓe kaala haala maɓɓe a tawan haala maɓɓe e woodi to semmotiri seɗɗa e tawaɓe soɓɓire na tawaɓe gorgal nden nder maɓɓe du a tawan ɓe peccotiri kamɓe nami wiya minen fulɓe to min daran nokkure to tawaɗa fuu min nodditira noon inde nden eyyo nden e woodi to wiyete de cawru fa hande de weccore korakuɓe ɗum woni ɓe mbiya fulɓe cafali ngam de cawruɓe tawaɓe fa to wiyete wese ɓe mbiya wesankoɓe ay ɓe fuu ɓe fulɓe amma goto fuu o hokkan ɗum inde daga nde nokku to tawa eyyo noon ɗum laati fulɓe tawaɓe funna e lettugal maɓɓe seɗɗa ɓe mbiyaɓe bakuɓe ngam kamɓe bo ɓe ɓurtoyke diga leydi nokku to wiyete baku min kokkiri ɓe bakuɓe noon tawaɓe de bargu ɓe mbiyaɓe fulɓe barguɓe ni ɗum wori to mi yettima no feewi joom wuro mbeɗa noon so wima no feewi kadi ɗum haala feewe gaccewalla leydi bene sa wi feewi fof to fulfulde Mali ga en mbiyata hunde ɓundu min jettimano boɗɗum min ceeke sanne e nanugol e cellugol fulɓe bene min gartanama joni oɗo no pulle Mali on o haalnata men e nder diwan Nioro walla e nder leydi Mali saabu kanko ko banggue Nioro banggue Mopti o wawi haalande men seeɗa to fulɓe tawate e nder Mali e ceerungal fulɓe kadi holno wayi musidɗo Mamma Ndiaye ok yettama no feewi Baril wona Baril de ko Diallo Baril ñebbe ok aɗa gandi fulɓe Mali no wirino Nigéria en e Benin no wirni Mali kadi ko noon ko diwanuji mbaɗɗen ɗo Mali ɗo bon to Nioro to ko diwanuji sa yeehi joni mbugu en ko noon ka enen gayi hirnangue naɓe kala jeeyaɗo sa ɓenni bamako huccude funnague mbiyeten ko masina tan ne waɗi ko diwanuji kunari no woodi gimballa no woodi sebara no woodi seeno no woodi hay gimballa hoore mum e nder muɗum na ne heewi dirma en leyɗele en hen en heewi pecce bon nokku fof ɗo woni e inɗe muɗum a tawan kadi ɗemɗe ɗe kadi ɗe ceerti alhaali o kadi ne serta seeɗa mais hatta fof noon ko pulago ko woto joni e nder nani e nder haala joom wuro o wi e nder nokkuji maɓɓe nokkuji toon ko ɓuuri hen heewde ɓe innitirat neɗɗo to hoɗi ɗo beele enen ne to banggue Nioro ga wonto teskiɗa hen innitiraɓe nokkuji to koɗi bo hay enen sa daari hay enen eɗen guinditire ɗum surtout fergo Fouta arɓe ɓe ɓene mbiye toronkoɓe sa daari toronkoɓe ko ferɓe Fouta toro eyyo ɓe mbiya ɓe ko ɓundunkoɓe ko ferɓe ɓundu donc hay enen sa ƴemtidima nayi meɗen na bo to kadi hono wiyeteno hayga funnaga e masina ɓe mbiya ɓe ko kunarinkoɓe ko nokku o diwan woni kunari ɓe mbiya ɓe ko masinankoɓe nokku o ko masina ɓe mbiya ɓe ko gimbalankoɓe par ce que ko diwan ɗo ɓe jooɗi ɗo ko gimbal hay enen kala ɗo jomum jeeya eɗen guinditoro ɗum eyyi pour yimɓe ganda holto oɗo jeeya pour denɗiragal kadi heɓa wadde hakkude men ko noon tigui jarama Ndiaye en paami saabu sa teskitima e nder tooro e hoore mum ina waɗi calɗi ɗi goni uruɓɓen hen woɗaɓen hen idnaɓen hen barikade naɓen hen mboroɓen hen e liɗɗi kinɗe kartankoɓe ina toon kono ɗum ɗo foof sa ƴeewi tawata ko inɗe guure wona inɗe ɗe ganduɗa ko inde leñol tan so yawti waɗaɓe jawɓe ko ɓuuri hewde walla e rangaɓe ko ɓuuri hewde inɗe fulɓe ko inɗe guure uruɓe ko belel urguel e hayrankoɓe ko hayre law e mboroɓe ko mboro ngi idinaɓe ko idi ngi donc goto hen foof iwi ko e nokku to noddirteɗo ko ɗum woni inde ɗo ɗum o firti wadde nden e hono Pullo Bene o ko haalani men ko ina nandi hono no e ko gootum e to men ga ɗum noon jiɗɗen artude Pullo Bene
e mbele omo wawi haalande men seeɗa e ceerugal ɗemɗe leydi Benin sabu min kam mi yehi toon mi heeɓino caɗele seeɗa sabu nde garmi toon adan janggumi ko fulfulde Thiawlou ɗum woni fulɓe wonɓe parakuɓe e caggal majjum jaami e kawrume fulɓe jugureɓe kawrume bakkuɓe kawrume e fulɓe woɓɓe ha heewi no min natti so min kamɓe mbiyata sa bati goɗɗum tan wona bati ko halli wona goɗɗo may ngaro hen caggal joni e goto meɗen fof suusa badde goɗɗo may ngaro kono joni min yiiɗi pammina min hol ceerugal e ceerugal gongal toon to Benin goto hen fof ɗengal mum ngal haala toon taw ko fulfulde kono tawno sendi seɗɗa seɗɗa noye pamminirta min ɗum to waɗi sanne e gonga fulfulde de fulɓe Benin e sendi seɗɗa amma a tawa ɓe ɓelle muɗi senni fuu ɓe takkoto num leñol kon ɓe tawra haala maɓɓe takko e maɓɓe to tawi woɓɓe feere na on nokku de jenni muɗum ko fulɓe e jooɗi toon a tawan haala ka ɓe batata kanka fulɓe ɓe ɓattorto ɓe ɓattoto ɓe natata toon amma ɓe ɓattoto tawa haala maɓɓe ka an goniɗo de nokku feere ta daari ko ɓe batata o a famata ɗum sanne gan ɗumen gan ɗengal ngal ɗo ɓe batata ɗo e natontiri to mi hocci misalu e fulɓe tawaɓe gorgal mi wiya jugureɓe to mi hocci joni misalu ñebbe to wiyama ñebbe pullo fuu e fama ko wiya ñebbe noon tigi amma ta yeyde hakkunde maɓɓe kamɓe fulɓe gorgaɓe ɓe ta wi ñebbe fuu a haali haala bonka kalluka haala kalluka haala ka wela haalego caka jama'are centinika amma no min gaɗi dartiri men tawi ɗum laataki noon ko ɓooyi diga ɓaawo ton ɗum laataki noon yeeso ɗo ɗum wari de sukaaɓe kamɓe hoccata hunde e jaltinira yimɓe kanjum watti fa sukaaɓe ɗo ko wiyete ko français wiyata génération maɓɓe ɗumni tawi ta wi ñebbe fuu a waddi haala gokka a bati bonka a yii to ta yeyde coore e fulɓe bargunkoɓe tawaɓe de bargu e ɓe ɗum bo ta bata ɗum saɗanaɓe wigo ɓaawo yaw ɓaawo suudu ma bo yaw ɓawɓawre amen to ayino to ta bati ka de ɗengal gongal fuu ka halli haala ka halli amma baɓe fof eno batirta non to ta wi joni leydi Mali ɗo mi tawi gabbe gawri ɗum laataki ko halli kono amma ɗemgal ma a yeyde hakkunde e bargunkoɓe wiɗa gabbe gawri yimɓe butu darete ɗum kay o suusi o wurtiri ni e hunnuko makko caka jama'are to noon e woodi tawa boliɗe goɗɗe ni ko tawata ta yehi to e sentini ta wari ɗo ta gacce wala to mi waɗi ɗum bo tawmi fa e leydi Mali ɗo fuu non ɗum wayi nokkuje goɗɗe ta noddi inne hunde ɗum laataki tora ta noddiri ɗum nokku fuu tora wari to Joworo min puɗɗi ka famugo min wara mi batante seɗɗa tan ley ɓilla ka kenni toon o waɗi eyyi min ka wonno ɓilla am fof ko rewde so ɗon ndewa Allah ko ni gaɗa so mbiya kay ñofta batuka donc ɗum ɗo wonno ɓilla am ɓurka mawnude donc ɗum hunde wonde important fammingol yimɓe ɗum e kanni haalde ɗumen hana haalde e ley Mali ɗo e suusa wiide ɓaawo so tawi ɓaawo fof e yenni goɗɗo kono noon ɗum kadi ɗum yimɓe heeɓe ne paami ɓaawo wona yennore ɗum soowore minen fulɓe to Fuuta min mbiyata ga soowore so min mbiyama soowore fof hunde goɗɗum min cuddi taw min jiiɗa ɗum feeñine e min kaalira noon ni no mbiruɗa min joni ñebbe aɗa andi hay leydi Cameroun sa wi mi bati fof ɗum ella a suusata ko wiigol e bati donc
ɗum wonno hunde ɓurde seenade e ley fulfuldeji meɗen jooɗoɗoɗen kalden pamodiren ɗume oɗo yiɗi batanede ɗume oɗo yiɗa wowlanede ɗume o yiɗi e won mawɗo goto meeɗi jooɗade batu omo yiɗi yewtande yimɓe ko Pullo Cameroun o wi kuuga ngale kuwaten faa gasa faa moƴƴa goɗɗo ɓamti wi e ñaman fa kaare ayi ande pamdirani joni amne holno jiiruɗa ko jomwuro haalani men ɗo ko joni ceerugal ɗemɗe e holno pamirta beele ɗum ene ɗo e nder leydi men e Mali ɗo hono ko neɗɗo suusa haalande bandum taw so haali ko caɗele wonata haade an kam waɗi mofte e ñooro fof wasta tawan ko pamɗa hen seeɗa bon kono mbirɗa ni tan enen kam fulɓe Fuuta yan kamɓe ɓe jaɓata yiide caggal gonga enen mbiyeten ko caggal kamɓe kadi to maɓɓe to ɗum wiyataki donc ɗum gasata hen to no wiɗi ɓawo kasi ɗum funnague ga e ɗum kam hirnague wonno haale seeɗa toon kam ɗum haalta ko yennore gonga tigi bon wajibi tan ɗemɗe ɗe sen keewi sertan par ce que en ceerti duuɓi temedde duuɓi ujunaji en carodiri en koddi e leƴƴi goɗɗi wajibi en ɓaman ɗemɗe goɗɗe hutorɗen bon sa daari kadi ɗemɗe ɗe foof a tawan ko ɗemɗe pular kadi wonno tellement pular no luggiɗi ne yaaji ɓe no kutoro oɗo ɗiɗo kelmere ɓe kutorta ko ɓen ɓe kutoro ɓe kutorta sa rendini foof sa addi a tan ko ɓuuri heeden jiggoyaka ko pular gonga tigui eyyi kono wonano warma waɗi funnague aɗa andi funnague naɓe heɓe jaɓata wiide ɓandu beele wonko paam mbawɗa firtande men hen ha yimɓe paama holko woni ɓandu bon kamɓe sa yi ɓandu tan ko neɗɗo hutorto hakkude ndewaɓe goɗa ko ɗum kamɓe ɓe hutorto ɓandu ɓe enen hirnague mbiyeten ko ɓandu sa sellan ɓen ɓandu ma waɗi sa winon tan ɓe cukka noppi gati ko kalɗo ko fewani ayi e sen mbiya ɗum e gartat kadi affaire inde hono dammujji walla mbiyen kono hannde gartan ko inde gertoɗe saabu bene so yi gerogal yimɓe fof gandi ɗum gerogal no mais gerogal goral hono wiyete bene to waɗi mi yetti sanne fa bene to a yiɗi wiigo gerogal goral minin mi mbiyan jakarari o e gerogal dewal mbiya ɗum gertogal timmi tawi gerogal moy fo e anni no dewal kaldata tawi jakarari moy fo e anni gordi ni goni ko kaldata tawi mi sooda gerogal ma gertogal fu gotum ɗon ɓe connitama goral muɗum tawi mi sooda mi darta soodude jakarari fayto ɓe jogui debbe ɗe ɓe connirtama to hina jiɗiɗo toñidema o tokka ƴamude o ƴama ngam o yiɗi toñidema fa laaɓinanama ko kajeɗa yo en paami amne holno mbiyeten jakarari bon enen ga hirnague wiyata ko guuriyal ɓe funnague motti en foof yaade ngabbude dow mbiyata ko dontori en mbiyata ko dontori hirnague wiyata ko guuriyal eyyi donc on jii e joni woni moon waɗɓe Cameroun e no mbiyata guuri na jakarari woni moon anduɓe na eyyo miɗo miila won nokku goto de Cameroun to ɓe mbiyata e jakarari ndi ɓe mbiya ɗum asgmouri nden bon mi andana ɓe e becce ɗe ɓe funon ɓe noddita amma ta yeehi nokkuje goɗɗe ta yiɗi hallude jakarari e gerogal goral kina wiya asgmouri amma kono kamɓe fof mbiyata gerogal ko gerogal eyyo ko gerogal amma ɓe sendata ɗum ko e dow goral na dewal eyyo voilà nden ɓoccoɗe muɗum ndu ɓe mbiya ɗum e gueraɗe to amen minen ndene ɓe mbiya ɓoccoɗe a nani fulfulde nde gueraɗe woɓɓe wiya boofaɗe amma ta wi boofaɗe ɓoccoɗe ana selli ɓoccoɗe ɗum woni dimaɗo ɓooyay ta wi boofaɗe fuu kañum woni ngal fuɗɗi woofade ayno ɗi senniri ayi wona e faami no wi faami beele wonko mbawɗa ɓeydande men hen ha yimɓe ɓeydo faam ɗon kay mi faami tigui no wiiri ni joni enen mbiyeten ko boofoɗe so woofni mbiyeten ko ngal gertogal woofima kono beele kamɓe ɓuurani men jogade pulaar celluɗe cikkuɗa
bo ɗon o ko wajibi noon so en gondi tan daña ɗo ɓurɗa mi jogade pouvoir celluɗo daña minne kadi ɗo ɓurmami jogade sabu joni sa ƴeewi joni kamɓe ɓe mbiyata ndeɗe jibinade hade majje woofede mbiyataɗe ko ɓoccoɗe eyyi so ɗe goofama noon ɓe mbatta ɗe wiide koɗe boofaɗe firti koɗe enen komen eɗen mbiya noon so yaha toccam joni eyyi ɗum ko hanti ko wiyata kono e boofoɗɗe koye mumen enen mbiya tan ɓoccoɗe donc kamɓe noon ɓe mbiya ɗum boofaɗe ɗum woni so yi ha gertogal ngal woofima enen koye ɓe mbiyata boofaɗe ɓe mbiyata ko ngal woofni ngal woofima kono en ɓoccoɗe kay en guittata koɗe ɓoccoɗe eyyi joni noon min kam welimi e fulfulde maɓɓe nde tan koko ɓe mbaɗi foof ɓe ceerdi précisement ɓe ceerdi ɗum ha laaɓi ɗum ɗo ko boofaɗe ɗum ɗo ɗo cuwa woofede ɗum noon min jettima joom wuuro ha joni en gartate musidɗo meɗen Ndiaye holko mbawɗa haalande men tigui tigui ko faate pulagu wonɓe e nder Mali hol gurdam mabɓe gonkaji mabɓe wonko mbawɗa hen haalande men ɓuuri welde ɓe caggal ɗum garten e joom wuuro ko ɓuuri welde ɓe pulagu leydi ndi ɓuuri kam welde mi mino eyyi ɓuuri walla ko ɓuuri welde ɓe kamɓe koɓe jiiɗi wuurdude koɓe koɓe gaynata koɓe mbaɗata hono ɗum bandu pullo kam to woni foof ɓuuri yidde tan ko oppe oro no yiɗiri jofnira no yiɗiri heɓa tufde ndiyam heɓa huuɗo pullo foof ɗo woni min kam mi jiiɗam kam ko ɗum ɓuuri yidde pullo yiiɗa waɗde prison wonde nokku keerol ko ɗo pullo yiiɗa pullo kam ɓuuri yidde tan heɓde ladde yanje huɗum woodi ndiyam no woodi eyyi so pullo kam heeɓi ɗum tan heeɓi ko yiɗno donc kollata haalama joni pullo ko gaynako yiiɗa hay hunde so wona to jawdi makko ndi wuurata jawdi mum wuurata tan so ndi wuura gasi kanko aduna makko ardi joom wuuro aɗa andi ha joni en gartata nder leydi Benin ɗume fulɓe Benin goni gollata ko ɓuuri mawnude tigui tigui golle mabɓe ɗi jeeotoɗe to woɗi mi yetti sanne fulɓe Benin to ƴamama ko gollata ko ɓuuri tawego e fulɓe Benin kan woni demal e durngol to wiyama pullo ta yeehi le galle makko na mi wiya de wuuro makko a tawan o jogii deme ko woɓɓe wiyata gese o jogii daabaji wato marefuji o maram cofe ko wiyete cofe min mbiyata geroɗe o mara jawle mi yii ɗo du jawle serti e komin mbiyata jawle to kono ɗum fulfulde machine minen faldame jawle ɗum nden o mara beyi o mara baali o mara nayi bon ɗum woni ko pullo annira nde leydi Benin e woodi daabaji goɗɗi kadi ko wawi marego amma a tawan fulɓe Bane marata ɗum toon wato leñi goɗɗi ene mara gueɗe goɗɗe e mara goɗɗum feere to fulɓe jooɗiɓe onde maɓɓe na mi wiya takkol maɓɓe na mi wiya bange maɓɓe ɓe ɗum ɓe wawi gollitir goɗɗum wato kamɓe bo eɓe mbawi mar goɗɗum to mi hocci misalu giroji mi yiri yitere am pullo maro giroru ɗum sa batti ɗum ga yimɓe mbiyata kay o kefeeroɗa ngam o woni hakkude maroɓe majjum mi yi pullo maruɗo e hono ɓe mbiyata ɗi ton kanoji no nammi ɓe mbiyaɗi ɗo ɗum ɗo hono kankaleji voilà ɗo gala de nees pullo eyyo to Benin to ka kono ga fulɓe ne maraɗe ga kankaleji fulɓe ne maraɗe ga ba Benin to e hoore mi yi maroɓe muɗum amma a tawa yimɓe fuɗɗan nefude ɓe ko nefude joomum noon jaati mi yi maroɓe dawaɗi fa heewa fa nutoro amma nde muɗum a tawa yimɓe nefaɓe yimɓe nefaɓe noon ka ko ɓuri andego ko pullo gollata e muɗum woni durngol e renugol ɗum woni taw golle maɓɓe arandeje ɗum woni golle arandeje to ɓeydake to golle tenkura min mbiyata jaabu golle tenkura mo golle juuɗe min mbiyata golle sarus eyyo ane golle ko tubaku holli ɗum fu e wara ko sakitiɗo mi yetti to mi yetti bo ɗum joom wuuro ko hunde nde jaami Benin ko ɓurimi welgol toon boɗum ɗum woni julde sokuru
mele wonko mbawɗa batande min eko fate sokuru na ñandundu fulɓe bene ɓuuri ñamugo ko ɓuuri yiɗe goo e hono majjum goonga jaati woodi sanne mi yetti e fulɓe bene to goonga ñandu kolɓe ɓuri to mi wi fulɓe hina fulɓe tan mi wiya benen koɓe fuu bene butu eyyi sa yaari butu wonno ko ɓurani ɗum welugo ndiga mi feccan ɗum ɗiɗi ndiga hakkunde diga caka bene fa yargo hoore fuɗo ñamdu maɓɓe ɓurunu kañum woni sokuru laataki ɗengal pulaare na mi wiya ɗengal fulfulde ɓe bene to wiyama sokuru ɗengal bargure kamɓe kocci ɓe gollitiri nden ɗume sokuru waɗirte ko sokuru waɗirte woni dundu to ɗuuɗi ɓe mbiya dunduje ɗe goni ko bambarankoɓe wiyata ɗo kuu kuuɗe eɗe keewi si nami wiya leñi nden woni jaɓoji uneede faa ɗarta ta nangi a fooɗan ni fooɗoto a ɗi woni ɓe gollirta ɓe una ɗum faa ɗarta mi wiya ɓe una ɗum faa ɗigga nden laato hono ñiiri nden ko mbawete yiide ɗo e fulfulde ni tan mbiye ñiiri dundu nden kamɓe moƴƴinta nden to a ñaama ɗum fuu an ñaamowo ɗum a tedduɗo a joom inde yimɓe fuu manete a gorko amma to a wala ɗum fuu bon ba to a laati neɗɗo caahiɗo a tawan woodi to jaccima seɗɗa kanjum ɓe mbiyata sokuru o e woodi wakkatiji de ñaamete bon joni no diinaji naati fuɗɗi waylitinde to wona ɗum ko bele fini tawi hande dew toor muɗum wato toruje ɗe ɓe dewata toruje ɗe ɓe cafata e woodi sariyaji ɗi toruje maɓɓe hokki ɓe faa ko ñaamo sokuru fuu arte kokkon taf toor muɗum mo gonduɗon o mbaɗon julɗere gaɗon julɗere yimɓe nodde yimɓe ɓe andodiriɗo fuu ɓe ngara ɓe jooɗo sokuru o tan unete yimɓe sennane ñaama amma no diinaji naati woɓɓe fuɗɗi waylitinde ɓe noddan yimɓe tan ɓe cuɓa ñalande nde ɓe kaaja ɓe noddina yimɓe fay laamu leydi ɓe mbawi noddinde miɗo miccita o 2020 ɓe noddini na 2019 bon mi guiti seeɗa ka ɓe noddini président Yayi Boni wari julɗe majjum wari lycée Saw ɗon o wari to nokku muɗum to wiyete Bugu Sera ɗon ɓe ñaami julɗe sokuru très bien e weeli ñaamugo nokka moɗa non to mi yettiɗume goɗɗum amma mi miili mi yii e ley leydi bene ko wiyete ñiiri kosam na noye hono cobbal na no gueɗe ɗum ɗo ɗum jiɗmi batanami goɗɗum onon no ɗum gonga jaati woodi sanne e woodi cobbal cobbal hande ko annduɗen ɗo amma e serti no waɗirte famali ɗo mi yi to a wi cobbal ɓe gaɗan ɗum hono condi ni gabbon pamaron non minen min mbiyata to ɓote pamaron bon fa bene to ɓe gaɗan ɓote ɗe mawɗe ɓe tamaɗe mawɗe ni nden ɓe joƴina goto fuu ta sodan buuɗu nogay nden ta soodi ɓe lawante ɓe gatta kosam so waɗa muña ɓe gatta sukari ta muña wondu woɓɓe wattoɓe kettugol to wari fu wiya gattane kan kettugol ɗum na ɗum amma to ɗum ɗuuɗa fuu a tawan bo gattane an kosam mi yara mi dilla tan aya ɗum cobbal min mbiyata ɗum ɗe waɗire e gawri ni bo woɓɓe wiyata ɗo bayeeri ɗum woni gawri ɓiɓɓe mawɗe ɗi bon ana waɗire du gawri famari ni
Palmarankoro wiyata saño suuma minen mbiyata suuma voilà ay ɗum waɗirte ko ɓuri hewde fuu to lamru e waɗe ɗum kay laatake hono waajibi cobbal waɗe to a woodi lamru faa ko nodda jama'aare wara fuu kina tewta cobbal nden ɗum annete a waɗi lawru so a waɗi lawru a hirsi jawɗi a waɗi ko gatta fuu a waɗay cobbal ɓe wiya min paamay ko waɗi de ngam min jeeyi cobbal faa wettore caawol ta waɗa dewgal no mi wiya ta haɓɓane reegal sey cobbal waɗe cobbal ngal waɗete mawna yimɓe fuu to wawi yimɓe waɗa yimɓe temedere ni ɗon ɓe fuu ɓe keɓan ko ɓe jaridi ɗon to tegal ɓe haɓɓe to cobbal waɗaka fuu a mankini ayi ko wiyete cobbal to mi yetti boɗum en gartoyano maɗa caggal joni a nani Mammay Ndiaye a nani ceerugal ɗemɗe joni hol yiyannama e caɗele ɗum ɗo ceerugal ɗemɗe hol caɗele goni hen ɗe ganduɗa en mbawi addande men sen mbawata famodirde hono ni no haaldiranta men ɗeɗo fulfulde so tawi e nder fulfulde toon wonde hol caɗele wawi addande men bon caɗele tan sona sa ɓooyani kam bonan caɗele wajibi gati hono joni wiiri ko kodde ɗum ɗo ni cobbal ni enen mbiyete woɓɓe hirnangue mbiyata ko kodde bo o wi nisiteɗe ɗe watte dani ɓutte ɗe ɗum no mali ɗo condidine ɗo aɗan mali kadi leƴƴi goɗɗin ɗo ko gana fulɓe ɓen kadi ne jogui aadi mumen koroboroɓe ne jogui no mbaɗirta conni ndi ɓe mbiyata ɗum ko bawrankoɓe mbiyata ɗum segu dege ni ko kamɓe ɓuuri hutorade ɗum ko waɗi gorbolno kom ɗum kadi wonɓe hirnangue ɓuuri yawde wadde ɗum ko ñamete ni ben ha Nigéria ko nisete ko ɗum ko gimba e nder kunari en e nder hakkude centre to ɓen kewi hutorade ɗon donc diwan foof ne jogui ko ɓuuri wawde hutorade feɗande hono ko wi ko joni Nigéria joni kamɓe mi jogui toon ko ɓuuri kamɓe ɓuuri wadde joni kosam kalɗam fulɓe sono garani jeeya mais wona lacciri minen ɗo min mbiyata ɗum ko cangri par ce que lacciri ndi ne ɓuttini par ce que lacciri waɗi ko qualité ji fannuji fannuji so ɓuttini kamɓe ko cangri ɓe jeeyata kosam ɗam ɓe mbiyata ɗam ko tindirma ɓe mbiyata ɗum tindirma ɗum won penduɗam kosam waɗe tan dani wasa fenn huytaɗo ɗum ɗo ɓe mbiyata ɗum ko tindirma bo Nigéria kam ko ɗum ɓe ɓuuri ɓe gandan ɗum kamɓe e cangri ndi ko ɗum ɓe fulɓe so gari soɓe gui ladde ɓe gari guure ɗe ko ɗum ɓe jeeyata ɗum kam ɓamannema tan nord o tan ha heddema natoya Cameroun kono woni gurdam mabɓe kadi mi yi toon kadi ɓe mambila kam toon kam jiimi sa ari sa koɗo sa pullo sa weɗa sooda kosam mi wona goɗɗode ko min waɗa sa weɗa sooda kosam ɓe mbiyata ko ɓe cortama kosam pullo sotta pullo kosam mi ari toon premier mbiya toon ko 95 garmi ɓe iwi ngabbumi dow jaami toon kaaƴi mi gollanno toon tawi nden yimɓe men kewani toon gar mbi mbiɗa sooda kosam kalmi pular ɓe mbi pullo fota koto sooda pullo bandum kosam sam bana ko tawi pullo ayi pullo bandum ay pular maɓɓe so kam mbiyata noyne kuuɗe ɓe comiri e pewol bana ɗo to mon dayi mana bo ɗo sa yi ɗo mon dayi a heɓata neɗɗo pawa dayi woni ɗo to mon no woɗɗi pewol woni jangol comiri tampere donc so a ari toon sa ko pullo sa heeɓi a haali haala kosam a rokketa sodetake noon tigi pullo hokkan pullo kosam yeytama gati wi to pulluji kosam fof kañum jeeƴi ayi ɗum noon ha joni en ceertani Mammay hol ñamande ɓurde welde fulɓe diwan Nioro fulɓe diwan Nioro ɓuuri yidde e wurde ɗum ko lacciri hol ɗum e kosam eyyi gati subaka sona ko aduna o changi ko kacitari koko lacciri kosam hirande ko lacciri kosam bottare wo ñiiri ɗandi ma waɗa ñiiri cengle ko joni maaro ari toon maaro andi ɗum ko masina eyyi masina kadi ne waɗi nokkuji e toon ɓen kadi ganda no gawri ɓen ko maaro tan hay soɓe mbaɗa lacciri ko mbatta fof ko condi maaro ngo ɓe unata koɓe mbaɗirta fof ɗum mbaɗirta puisque ɗoɓe jooɗi ɗo ko ndiyam natta gawri remete ala ɗo remaka fof ko dow guure tan wonɗo ndiyam natta
ɗo rema ko fof ko huɗo burgu o fuɗata ɗon bo kamɓene ko maaro tan ɓe nganndi bo addanta neɗɗo fof ɗo jooɗiɗa ko ndemata ko waajibi a wuuran kan ngurno eyi ngati ko ɗum keɓata remde noon tigi a jarama Mamay en beltima no feewi ha joni en jokkat yewtere meɗen gurdam fulɓe e hande noon mbeɗa anndi nde notima inde maari tigui saabu pullo Benin pullo Mali ko ɓen jooɗodi ɓen kuccodiri ɗo e pullo Mauritanie wona donc ɓen kuccodiri o firti ko gueɗe ɗe fof nani ɗon min kam aɗa anndi gurdam am ɓurɗam mawnude ko ɓurnomi yidde Benin tigui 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 ko kokori e kilaji ɗum ɗo ka ɗum ɗo ɓurnomi yidde joni noon ko beele aɗa wawi famminde men ɗum woni kokori e noyi kokori moƴƴinirte mbasa yejjidde kadi kuli kuli nani toon a yejjitta kuli kuli to kadi won hunde wonde jiimi Benin woni nde welimi sanne kadi jalnimi e fulɓe Benin soɗo ɓe jogui hoɓɓe koɗo fay so ko gooto soɓe kirsinimbo hunde na gerogal ɓe ɓuuri hewde jakarani ɓuuri hewde hir soɓe kirsi ɓe defa fa ɓenda ɓe taƴata fay hunde ɓe gadda ɗum dokkirano yimɓe ɗum ɗo fof min jiiɗi pamminamen ɗum e saabi oɗon mbaɗa ɗum to mi yetti min kettima waɗi sanne mi yettan o sanne gonga mi ardorto tafu haalde dow haala kokori e kuli kuli ok kilaje ɗum fuu to wawi wiya wasa wasa ɗum fuu ana ɗon e kokori kilaje wasa wasa e kuli kuli ɗiɗo fuu yo ñamduji ko ƴiwde barguɓe ɓe gana fulɓe amma ta jooɗake de hande ko kaloniɗen ɗo ta jooɗake de leyol gongol fuu nees maɓɓe natan e ma natan e ma gonga kanjum woni ɗon ande ko sakike men adino haalde wi e dow cobbal no waɗirte e ko laati cobbal Mali ɗo ko laati ko waɗana ko waɗɗa hande kodde ko wi kodde o e gonga ɗum min mbiyata wasa wasa fa Benin ɗum wattantake kosam ka to a muuñi a wattan ɓe defanan ɗum nebbam ɓe gatta jaba ɓe gatta danni a ñaama noon Mali ɗo kanjum waɗete ɓe gatta kosam ɓe mbiya cobbal ko kodde ko du ana taw feere muɗum voilà nden kokori kañum du gawri waɗirte gawri ni ɓe tewta gawri woɗeri to ɓe keɓai woɗeri du leydi ndiyam ɗam ɓe defirta ɗum ɓe bojjinan sabi kokori e jiiɗe maɓɓe hannda waɗede nde laato kokori raneri to wiyama kokori bo fa hannde e ɗengal bagure to kañum ɓe noddiri ɗum ɗum woni e mboyiri e goɗɗo jahangal gori gonɗo e jahangal yo gori gonɗo e jahangal kañum wiya ɗon kokori ni to après suuɗo fuu na mi wiya to a jawniɗo fuu a yahan cooda jara aɗa dilla fotay ko dowma wuuro maɗa ɓe lawane gadda jara nden ɓe gaɗan rewɓe watta ɗum fa sonna buuɗi jojjoyi buuɗi sappo sappo arande kokori ni tan waɗete sonne na bo mi wiya sippe amma no hakkilloji yaha e ɓeyɗo woɓɓe wiya a yara kokori emi selbi na mi wiya emi sewi mi jogatako ɓeyde kilaje ɗon kilaje ɗe ñebbe ɓe nisata wato ñebbe ɓe namata fa ɗarta nden ɓe caɗum e nebbam hono no ŋoomi waɗirte na eɗen mbawi wiide ŋoomi ñebbeje ŋoomi ñebbe aya kañum wiyete kilaje kañum du ɓe ɗowtira ɗum e kokori wato tomi ɗowtira ɗum wona kokori tan o yarata wona kilaje tan o ñamata ɓe o hawrodira o ñama kilaje o yara kokori nde a tawan ɗum jogakemo kuli kuli du tikaje waɗirte ɗum ko minen min mbiyata biriji biriji ɗi kanji nisete fa ɗarta nebbam muɗum itte kasen e tunni muɗum na mi yiyata hono wiyete tunni muɗum ni ɓe joppata kay ɓe moƴƴitini to fa laato hono gâteau nden ɓe ca'a
wakkati ɓe caata neɓam biriji ɗan kanjam ɓe caƴirta e kulikuli o kulikuli o fa hannde e inde bargure kañum yaltiri sabi waɗama hono leggel ni pamarel ana yeeɓi hel ayyo ana yaawi helude kañum ɓe mbiyiri ɗum kulikuli haya aɗa wawi yerde kokori aɗa ñamiraɗum aɗa ƴakkira ɗum aya so moƴƴinama du kulikuli ka ana wawi wadde lebbi ɗiɗi lebbi tati bo nayyi mais kilaje wawa ɓoyde to waɗi hakke heure uji tati na nayyi foof ñamugol muɗum wellake kokori du to wellake heure uji ɗiɗi fuu wela yarde amin no kulle ɗe ɗo woori nden mi haala banggal hirsude hirsande koɗo cofal na mi wiya dontori na jakarari min jiɗi batajaade dewi bene fulɓe bene teddegal koɗo seni koɗo wari jippanake ma a yimo o koɗo ma andu fa o faama a jaɓɓake o a nanga dontori kirsa jakarari kirsa ta jogi sukaɓe mbiya sukaɓe moƴƴinani to a wala sukaɓe ɗum moƴƴinani fa gasa dokka debbo maɗa defa o wi debbo ɗum woni joyi suudu ma yerajo ma o defa fa ɓenda to koɗo ma o tedduɗo a jiɗɗo teddinde o fuu pati itta ɗo fay seeɗa noni foti fuu ɓilini dow nafa ka defanɗamo to ñiiri ko woɓɓe wiyata ɗo ñiiri oro to kañum defanɗamo ɓili dow ton to maaro defuɗa ɓili dow ɗon kanko andi toon joni kay to ƴiwata fa o ñaama an jonjennijo makko ɗum woni dugule makko aɗa wawi ɓowtudemo a joddoto e makko ñamdo wakkati nde ñaamo toon an wawi wiidemo haya bisimilla ani tew ñaamu a ittan seeɗa tan fa o heɓa kanko du hoolare a jambata ko aya so yi a ñaami kanko du o ñaama aya hoore tan hoore jakarari e korde muɗum minen ɓe mbiyan korde sabi wona koyɗe minen mbiyan ɗum korde minen ko takke min mbiyata voilà ɗin korde ɗe e hoore nde kañum taw woni ko wattatake le hen nden woodi kullel gotel ko woni ley jakarari ley reedu muɗum to minen ɓe mbiya ɗum gooto ƴakkata ko saabi miɗen mbiyamo noon nami wiya ko waɗi miɗen mbiyamo noon omo weli ñamude to joom wuro wi ana yiɗi ñamude o debbo makko ana yiɗi ñamude o nella ɗum laatake wajiɓe ɓe cenda nde ɗum fuu to a teddinɗo koɗo maɗa ɗum fuu omo hande o tawa ɗum toon to tawi ɗum ɗon nde o ñaami o tilake fayto seeɗa tan o ñaami o yoppi ko heddi o andan a jaɓɓake mo no hani a teddini o to wini fi fu nam wiya to yeehi fuu o yeggitata ñalande nde gaɗanɗamo ɗum ko waɗi sababu e ɗum waɗire noon fa hande haɓɓodirde enɗam yo haɓɓodirde enɗam so wona ɗum so to wona haɓɓodirde enɗam hunde wonde wala kasen ko hirsante koɗona ana nanoy mais hirsantaki a nangata baalu kirsana koɗo na e jawlal na a hirsata ɗum mo nagge ana santi so tawi a wala jakarari e wuuro goɗɗo wala ɓattima fa o fabora e jakarari joni ga aɗa wawi doga naata ley siire minen min mbiyata siire nden jaato pawotoɗo ɓe haya miɗe haaja tew kilo goto na kilo ɗiɗi cooda gadda defana koɗo ma ɗum ana santi e kulle keddiɗe ayi minen no min gaɗirta to mi yettima booɗi Mamay ko mbawta ɓeydande men enen Fouta holno mbaɗirten faati jaɓɓogal koɗa men nani kamɓe soɓe kirsani koɗa hay hunde neɗɗo memata hen enen hono toon way bon enen kam bo enen kadi komi minen kadi komin tabusuji min ganda mawɓe ɓe aadaji ɗi no feewi min gandi kam so koɗo kam ari to men enen ko ɓuuri hewde
ɓuri hirsinede ko dammuwol iyo on surtout aynaɓe sa saami kam aynaɓe baali ɓe kewan hirsude jawdi ɓe kewi hirsude ko mbortu alani mbortude yimi ɗen eyi minen mbiyata mbortu aynaɓe baali ɓuri hewtu borti bon sa ari kam ɓe kewan hirside ngaari fulɓe jogotoɓe dammiri sewdi ɓuri wawde teddinde koɗo par ce que hirsude naggue weeɓani ɗum waɗi so koɗo saami e ma haymo ala kam daran so heeɓi kam minen kam ɓuri hewde hirsanede ko dammol soko mbeewa soko mbaalu ɗum ɓuri yawde hirsanede dina guertogal joni on jarama no fewi en paami mbiɗa sikki bandiraɓe paami fulfulde ɗi hannde no mbayi mbeɗa andi waktu ñon ɓooyata mbawen yewde yewtere men saabu en batti e waɗe hollede wiyede waktuji no keddow seeɗa ɗum noon ko jiɗɗen wiide ɗo joni beele holno poɗɗen wadde enen beele enen fulɓe beele eɗen mbattananodirde fulfulde jomuru eyyo Tiyabou Sané mi yetti ko jiwni ni e jiiɗi an ko hannde gaɗi fa tawa ɓelle meɗen fof eɗen nannantira e muɗum lawol arandewol jande ɗengal meɗen ngal e hoore e ngal haani jangguingal tawe ko wona français ko wona ɗengal gongal fulare meɗen nde jangguinde wakkati nde jangueten nde en keeɓa wallontirgo dewtere windane ley leydi Benin ene wawi gollirede ley leydi Mali windane Cameroun e wawi gollirede Sénégal a tawan en pamontiri ko ɗelle meɗe haalta to mi hocci misalu le 2003 keɓmi dewtere ndeɗo ƴiwi Mali ene haala kabaru Umarul Sammo Don miɗo janga tenaki o suppiti o waɗi ni mi famata baa gotel ko cakitimi joni gay tomi miili tenaki ko nanditiri tan lekki ki tenaki noki wayi mi anda amma nde garum Mali keɓimi dewtere muɗum e fillaji muɗum mi faami nayi haala ka woniri to noon ko jinmi wiide ɗo e haani jangge ɗelle meɗen to en jangi ɗelle meɗen no laati fof en majjata en garɗan kaali haala goota haala ɗiɗaɓa ko laati hunde ɗiɗawre woni e ley groupe uji ɗi woɓɓe tafata whatsapp uji to ɓe gaɗa waldeji ko tawe e fulare haaldete fuu e handi fulɓe leyɗe fuu watte nde a tawan to pullo gambi e haala na pullo lagine e haala a tawan o hettinta ko o haalta ɗon ɓe puɗɗata famodirde ɗon min mi heeɓi famude ɗi sanne e fulare Benin ɓe gaɗi walde radio e pulako aduna walde nde a tawan yimɓe ana hettino wakkati fuu a tawan to goɗɗo ana yiɗi haaldude e maɓɓe fuu haalan haala muɗum ɓe kettinto faa ɗum waɗi joni kamɓe du eɓe kaala haalaji leyɗe goɗɗe ngam ɓe paamontiyo kan acce ɓe kaalira noon joni min mi haala fulare am fa paamondire to wettake makko to mi waɗa haalde fa gasa sey mi haala muɗum ngam paamondire to noon kanjum woni laabi ɗiɗi ɗi jiimi ko hannde kadi ko tawe ɗelle meɗen e kawri Tiyab Mamadou anani ko joom wuro haali miijo ma holko kamɗen wadde enen ha mbawi ha ɗemgal ngal wawa yiitodir taw somi yeehi Benin mi heɓata caɗele so Benin nuwanaji ari ɗo heɓata caɗele e waktu men noon koko jagguiri en juuɗe en même temps e haala ɗum kadi rutto calmina bandiraɓe kadi kaala konngol ma cakkitgol bon min ɗum ko jiimi hen ko alɗuɓe men e anduɓe men kaani immade darade gati ɗum ko golle tiiɗɗe gati sa daari Mali ɓemde ɗen gona gotum sa yeehi Benin sa yeehi Sénégal sa yeehi surtout ɗum ɗo fof so renndinama ko mbiyata ko Nigéria ko ɓuuri mawde gati Nigéria sa daari ko 36 état état fof état na famɗi e nder sona sud Yorubaɓe ɗo e joyi to Ibo to jeenayyi sona e nder ɗin hay ɗin to Yorubaɓe ɗo état ji maɓɓe ɗi goɗɗi nan toon Ibada e ɗum ɗo hen fulɓe ne hen bon ɓeɗo pop
namɓe ɗe mbawata wonno koto holno ɓe jittodirta ko jawdi ɗum ko alɗuɓe meɗen ɓe kaani immade e jannguɓe men ɓe mballa hono fuɗɗiɓe hono hono wiyeteno Ibrahima Malal Sara en golle ɗe puɗɗiɗe e suka men Sijo jaltuɗen Aboussi o addata deftere makko nde ko ɗo waari wadde nde présenté Bamako ɗo mathématique en Pulaar sa daari enen eɗen jawa ko janggueten ko mais hande Afrique leyɗe ɓaleɓe ɗe pop leñol ɓalwol ala jannguɗo ɗemgal mum waɗi avantage to UNESCO to a yetti Pulaar sa yima Pulaar sa yii toon a andan Pulaar fayi ɗemɗe keddiɗe mais saɗa yiiɗi ardade a yawan ko mbaɗɗa ko ha jaaha yeeso ɗum noon ko alɗuɓe men ɓe e ɓen kaani immade ɓe ɓeyda jangdeji ɗi mbaɗe ɓe anduɓe ɓe potta deftere wotere mumle enen foof ganden ko nde kawruɗen muɗum no ko ɗum woni ko jangguete jarama Mamay hol wasiya ma faade bandiraɓe oɗo sadio ni bon wasiyam e bandiraɓe tan ko yimɓeɓe jaggodira sa uppi bande tan a nanggan goɗɗo e sa teeli a songuete gonga eɗen gandi hande ɗe jogui caɗele nokkuji fof ɗe jogui caɗele holko wawi ittani men ɗeɗe caɗele nden naten damal gotal jaltiren damal gotal e goppen heero min ko ɗo jeeyami min ko gangun mi goppen ɗum mbaɗen to pullu on foof ko gotum e ɗum noon mbiɗa yetta mawɓe fulɓe men e diiniyankoɓe men wonɓe leydi Mali ha caggal Mali surtout bandiraɓe men e mois de novembre he mi iwinisira vraiment ɓeɗe barkino ɓeɗe feewi e min kawri toon batu to Adamawan Yola to radio Aïcha Boari debbo Boari radio makko on toon wiye Nas radio ɓamandema barkindo laamiɗo e yimɓe muɗum no arande mawɗo fulɓe docteur Djiré vraiment ɓeɗe barkinoɓe ɓe feewi e directeur radio ngo vraiment ɓe koɓe golle ɓe mbatta toon ɗe na sa yi tan a weltoto ɓe gandan enen tigui ko mbatten koɗen kaani immade darade donc kamɓe golle koɓe gollata fulɓe Sénégal ko gollata wonɓe Burkina ɓen kaani yittodirde so ɓe jutodiri goto foof andan goɗɗo ko gollata ko holko manqui ɗum holko kanɗen wattodirde tawa tan watte uppire tan tabital ko fedde tan way tan ko mawde mais culturellement lesto haani yimɓe ne kaani jokkodirde ɓe Mali ɓe Sénégal ɓe Guinée Bissau ɓe Guinée Conakry ɓe Burkina jokkodira ko joguiɗen ko ne heewi ne teddi koko suudi jaltinen se joguiɗen ko sen jaltini tan en kasodinta ko goɗɗo ko eyyi to jarama no fewi joom wuro anne hol wasiya ma e konngol ma cakkitol ko mbiyata yeeɓiyankoɓe Pinal TV to woɗi sanne mi yetti boɗum mi weltake e noddore ko min nodda men kawri ga fa hande ko min tili batugo na mi wiya ko min gayni batugo e say timmeɗen janguen ardiɓe meɗen jangude ɓeydu walla e hono ko sakiki min e gayni batugo to en mbi en jiiɗi yawgo yeeso ko en darta ene jahirte yeeso ɗon keddotoɗe to noon e haani timmeɗen paamuɗo haani faamina mo faamay e haani darta faaminego kanjum woni ko mbawmi wiide e mi yetti sanne yo Allah o barkin e jomiraɗo o uddita lawol saabi lawol meɗen woni yo uddiwol o udditana e faa joni kay kolliten gonga ko gonɗen ko teddi ko suuɗi ko cutten ɗum fa tawi homo fo kollitira ɗum eyi Tiyabou Sall to mi yetti boɗum e jarama mi salmini on jettama no fewi yeeɓiyankoɓe Pinal TV en nani yewtere meɗen e pullo bene o hutorima no fewi ko wiyete soɓɓirde o hutorima ko wiyete hoore huuɗo o hutorima ko wiyete gorgal e hutorima ko wiyete lettugal ɗum fof de ko inde ɗe ganduɗa ɗe kanɗen hutora taw koye ko laaɓi so mbiyama hoore huuɗo ɗum ko ɓaleri hono mbiyeten worgo e so mbiyama soɓɓirde ko sahal so mbiyama gorgal ɗum ko hirnangue so mbiyama lettugal ɗum ko funnangue ɗum noon arno yewtidde moɗon hannde ko musidɗo moɗon Diallo Balel Samba wonno hoɓɓe meɗen ko joom wuuro Joseph e jeeyaɗo toon to leydi Bénin e ene tawtorano kadi koɗo men goɗɗo o woni musidɗo meɗen Mamay Ndiaye toon to Gadiaba ɗum noon on calminama on jettama on beltanama en calmini dendagal bandiraɓe kala joni kay ha ñande wonde kadi ma en gartuɗo e jokkande men yewtere meɗen Gurdam Pulago on jarama.